Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo gam yettinan don ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal. Eɗen goni e talata nogas e ɗiɗi lewru avril hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro jayde guendire nde jayde Le Soleil kamɓe ɓe garti ko e alhaali rutugol e jomuɗum o mo ganduɗa kañum woni Pape François gardinoɗo diine Isayankoɓe e nder windere nde kamɓe musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe jayde guendire nde ɓe garti hen woni jayde Le Soleil ɓe garti e gurdam on ɗon Pape François foof ina tawe e nder jayde nde ko wona ɗum ko musidɓe men jeyniyankoɓe jeehi ha toon to Tivaouane gam yilloyade on ɗon ziyara général mo ganduɗa waɗino e oɗo week-end jawtuɗo toon to Tivaouane ɓe garti noon e konnguli omo ganduɗa kañum woni khalife général de Tidiane woni Serigne Mbaye Sy Mansour ha joni jayde L'As quotidien kañumne ko hen tan arti e din ɗon konnguli e wasiyaji omo ganduɗa kañum woni khalife général de Tidiane fewde e yontogo foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde L'As quotidien ko wona ɗum ko ɓe garti e duttogol e jowmuɗum omo ganduɗa kañum woni Pape François e wiide mabɓe kay ko Pâques de douleur ko ɗum kay woni ko musidɓe men ɓe ganduɗa kañumen wonɓe e on ɗon diine Isayankoɓe goni ko guuri e oɗo Pâques ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde L'As quotidien jayde Le Témoin quotidien kañum arti e on ɗon woni nden ɗon sunare nde ganduɗa kay yani e dow ɓe ɓe ganduɗa kañum goni wonɓe e on ɗon diine Isayankoɓe ha tengti noon e mayde omo ganduɗa kañum woni Pape François e wiide mabɓe noon lomto makko kay heɓama ko adi ko goɗɗo ine suuɓe on ɗon wiyete ko cardinal Kevin Farrell Azouré ko on tigui woni lomto omo ganduɗa kañum woni Pape François ko adi ko goɗɗo ene suuɓe ɗum woni ko musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kañum woni jayde Le Témoin waɗi e gardidi natal muɗum ɓe gartini e ko yowiti e on natal muɗum nene tawe e hello nayyi e nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Le Témoin ko wona ɗum ko musidɓe men jaydiyankoɓe Le Témoin ɓe garti e ko yowiti e alhaali e Covid-19 woni tan fond Covid mo ganduɗa kay yaltinnom e ɗiɗon milliards e wiide mabɓe kay ministére uji ɗi ganduɗa kay taw ko jeenoɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e laamu Macky Sall dolno mabɓe noon timmima e ministére uji sappo e oɗo saaha kañumen kay juuɗe mumen ina moddi e on ɗon alhaali ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Le Témoin e jayde groupe Futurs Médias nde kañum nene arti e on ɗon alhaali e wiide mabɓe kay ɗin ɗon poursuite uji ene wayno tan so rentaki kay ko omo ganduɗa kañum woni Mansour Faye wondude e Moustapha Diop ko kañumen kay e jogori uddidde gueɗe ɗe ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde L'Observateur jayde La Tribune kañumne arti e ko yowiti e alhaali on ɗon ziyara général mo ganduɗa waɗino toon to Tivaouane e ɗin ɗon konnguli ɗi ganduɗa kay gardiɗo lawol Tijani en ɗo e nder leydi Sénégal suuti ɗum fewde e yontogo ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde La Tribune ko wona ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e gustugol ɗum ko wiyete ko prix ji taw ko cogguji ndelam kuɓɓam ɗam ko wiyete ko gasoil kam e essence ɗum nene ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde groupe des médias nde jayde Point Actu kañum nene yilloynomo toon to Tivaouane e oɗo week-end jawtuɗo ɗum koko yowiti e on ɗon ziyara général mo ganduɗa yuɓɓininomo toon to Tivaouane e wiide mabɓe kay on mo ganduɗa kañum woni khalife général de Tidiane caggal nde o suuti konngol o wasiyima sukaɓe nde ɓe gartirta hakkillaji mabɓe nde ɓe duttoto kadi e diine l'islam ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Point Actu e jayde Vox Populi kañumne ha joni arti tan e konngudi omo ganduɗa kañum woni khalife général de Tidiane ine tawe e nder jayde nde ko wona ɗum ko musidɓe men jayniyankoɓe garti e alhaali Mansour Faye ɓe mbi kay Mansour Faye oɗo saaha joni nena tawi darde laɓɓinde hoore muɗum ha laaɓa ceer ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde Le Quotidien kañum arti e on mo ganduɗa kañum woni Pape François mo ganduɗa kanko wonno gardiɗo diine Isayankoɓe e nder windere nde nde wutti e jomi ko musidɓe men jayniyankoɓe mbaɗi toon natal makko e ruttudemo teddugal kanko mo ganduɗa kañum woni ko ni Pape François koye on saaha jayde Sud Quotidien kañum ne naati dingaral ɓe garti tan ɓe mbi ko windere nde kay wasi jalal mangal wasi guide mawɗo ko ɗum woni ko musidɓe men jaydiyankoɓe mbaɗi e gardidi e nattal mumen jayde Enquête Quotidien kañum ne ko hen arti ɓe mbi ko mayde Pape François Afrique wasi jalal mangal
ngal ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde enquête quotidien. jayde les échos kañum arti koye alhaali omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Sylla e on ɗon boñ mo ganduɗa caɗele makko nana e banque goto ɓe wiide mabɓe noon kanko Abdoulaye Sylla oɗo saaha joni kay compte uji makko koko mbaɗa bloqué ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde les échos. guddirten koye jayde coftal ɓallinde woni jayde le record kamɓe noon ɓe garti e ko yowiti e alhaali on ɗon suka ɓiɗɗo leydi Sénégal peto toon to leydi Italie wayno ben biyeteɗo Assane Diao e wiide mabɓe kay oɗo weekend Assane Diao heeɓi fartange wadde doublé ko wona ɗum ko ɓe garti e on mo ganduɗa kañum woni Madi Touré hakkude muɗum e maître Augustin Senghor e wiide mabɓe kay Madi Touré wi ko maître Augustin Senghor ala droit wadde on ɗon 5e mandat ɗum ina tawe nder nden ɗon jayde ko wona ɗum ko ɓe garti e on ɗon match bannoɗo hakkude AS Pikine kam e AGEL ko noon kadi e pottital bannogal hakkude ɓe ganduɗa kañum goni Jaraaf mo Dakar kam e Teungueth FC fof ina tawe e nder nden ɗon jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde le record. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno robinodade ko sifa e kelle gadan e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e jaydeji ko saaha goɗɗo wonata soko gueno haaji ɗo e nden min mbi on jokke hettade kam e ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.